Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela hetto Bela. Jamma Bela ɓe mbi wona lacciri sañu sah ngela. Ɓe mbi kadi ha hannde ko kolle ñañuji jurnira. Ɗum noon ha hannde en ngarti jokkude ɗo yewtere Samba Diallo Nalanki. Tawi ha hannde jokkoten ɗo ko killugol Samba, wonde Samba heɓi darja. Samba Diallo hilli, o wonti nalanke kuftidinɗo aduna fof. O yilli leyɗele kewɗe, o fiji e gure lamorɗe kewɗe, Bamako, Conakry, Nouakchott, Libreville, Abidjan, Paris, London, Alger, Casablanca, Madrid e goɗɗe e goɗɗe. To mo yaha fof, o yadata koye musidɓe makko ɓe, Soma e Kadiel, haw fuɗɗi hen, dañde jawdi no moƴƴi. O soodi galle mawɗo nder Dakaru, o hoɗoyi toon kanko e musidɓe makko ɗiɗo ɓe. Ha ñande gotel, eɓe galle maɓɓe kamɓe tan tato, Samba wi, "Joni de hankkadi mi waɗa feere mi nulana peeñɗo hoto sikkude mi yejjitimo." Sehilaaɓe makko ɓe mbi, "Ina moƴƴi, kono alay sago ko ma haala ka hollire Hammadi mawniko e Baba Bohum." Balɗe tati pawri hen, ɓe joli e werlam maɓɓe, ɓe payi Mbour. Ɓe jetti galle Hammadi eɓe Mercedes. Ɓe telli, ɓe calmotiri ha sali gasi. Samba wi, "Hammadi, mari ha joni ka mettinan ɗum?" Hammadi wi, "Ala deede. Min gila ñande jimami, gila ñande jimami ɗo e ayawo habrirde, gila on ñalawma nimsumi ko kaɗirnumami ngal gollal, mi ɗeɓi bonnandema aduna ma e dow mere. Gila nden mbelami ko caliniɗami ko." Tan o mabbi e Samba, o woyi, Samba ne woyi. Ɓe gori noon ha juuti, Samba wi, "Deede, min de jinnomi ko teddinirde mo wonde mbiɗa yiɗi addude peeñɗo, kadi mi hutinat ɗum lawol gotol. Mbiɗa sikki a wasata nande kanko ne no wadda sabom ni." Hammadi wi, "Mi nani ɗum kay, ina moƴƴi tan, addu debbo ma, mbaɗa dewgal belngal." Ɓe ngoni ɗon hakke waktuji 5, ala fof ko ɓe kaldani Hammadi. O rokki Hammadi 30 000. Ɓe jolti e werlam maɓɓe, ɓe tinti Dakaru. Weeti, ɓe jeehi tabal Baba Bohum, ɓe joofi werlam maɓɓe, ɓe telli, ɓe tindi e Baba Bohum. On bismiɓe, kono hojom tawi ɗon heewi yimɓe arɓe hayso ko darde Samba walla ñaagade sifande, won hen ina mantamo e golle joɗɗe ɗe gollanta fulɓe ɗe. Baba Bohum wi, "Jehen galle, ɓaadi en donki o ɓe yimɓe ɗalen ndeƴen." Ɓe jeehi galle. Booli Seck soyniɓe, jabbiɓe, salminiɓe, ɓe jooɗi. Samba haali sababu lawol maɓɓe. Bohum wi ina moƴƴi. O yafni Samba ko salnino ɗum gollal mum ko. O haali cehilagal makko hakkude makko e bamum Samba. O waaji, o tindi. Ɗum fof ko beele Samba anda wona añande ɗum ko waɗata ko. Ala ko sikkunode tan, ɗum moƴƴani. O sakkiti lamdade so Samba haaldi e deede mum Hammadi Diallo. Samba wi mo yeehi haaldi e Hammadi, nanodiri e mum kadi. Hammadi yaafimo ɗum kala ko wonno hakkunde maɓɓe. Baba Bohum welti no feewi, ɓe mbaynotiri. Samba jolnimo ha tabal makko, jolni jungo e jiifa, itti 20 000 tottimo, ƴeeŋnimo, ɓenni. Baba Bohum yurniti, tawi ko 20 000. Ŋaaɓi hunuko, Samba ina ndaaramo e darrogal oto mum. Ñande dewo 25 lewru siilo hakkunde Samba Diallo e Peñjo Diaw, huma to Bele Ndenti e pamodiral jinnaaɓe maɓɓe, kamɓe ɗiɗo fof. Ɓe kawri wadde kurtungu ngu Ndakaaru e lewru colti. Ñande mawbaare 29 siilo, ɓe mbaali heblade haa weeti subaka njeslaari 30 lewru siilo, ɓe ndenti galle Samba en. Waktu jeenabiijo, Beyla Ly ina wondi e jam, e kaaƴel, e pulal, e sooma, e yimɓe heewɓe yiɗɓe Samba, njoli e kaar, ɓe nawori werlaaji keewɗi, ɓe payi Fuuta, e ɓe ngaddoyi e Peeño. E laawol he ɓe mbaɗi welnere, kala ɗo ɓe ndewi, ɓe pawa leppi Samba, yimɓe ɓabbiro ndewa e maɓɓe. Ɓe nangi laawol Fuuta Tooro, ɓe njaɓɓa jaɓɓungal mawngal. Kala to ɓe njetti e wuro mawngo, pulal jokkondira e Ndakaaru, haala to ɓe njaara. Ɓe njetti Namandiru jamma, ɓe tawi hay gooto ɗaanaaki. Namandirunaaɓe fof, ɓe tawi ɗumen ko caggal wuro. Fijirde ina feŋa, fijirde mawnde. Kolli bawɗi e buubaaji e sagoreeji. Nde ɓe njetti, ɓe njaɓɓa sanne, ɓe tawi Namandirunaaɓe fof caggal wuro. Ɓe ngoni e fijirde mawnde no feewi, kolli ñaañooji, bawɗi e buubaaji fof ina kakka, ina kakkida laawol gootol. Nde ɓe peñño kina wona kilomètre 1 tan, yimɓe ɓe ngulli, ngoni e wiide: "Hayyo, bisimilla mon, ko njiɗɗon waɗe, ko ngañɗon woppe." Pulal Gise, jaayndiyanke Radio Sénégal, seeraani jokkondirde e Radio Ndakaaru, omo rokka ɓe kabaruuji, eɓe kumpiti kala to ɓe njaarata. Nden o soyniima, o yii ngal teeŋal yimɓe, eddaaji, eddaaji, rewɓe, worɓe, suhaaɓe, mawɓe, ɓe ina ɓoorni daneeji, ɓe ɓaleeji, ɓe goobuuji goɗɗi. O turi e haalirde, o wii: "Mbiɗa sikki ko ɗo woni Namandiru, jooni min njettiima Namandiru. Ko ɗo woni Namandiru, min cuwaa tawo yettaade yimɓe ɓe, kono ina laaɓi mi ko ɗo woni Namandiru, ngam wonaa yimɓe, ko aduna, aduna kuurɗo jooni. Ndaaranmi ɗo ko ujunnaaji, ujunnaaji yimɓe ina njalti, ina ndarii e ngal boowal, ina cabbi e amen." Pulal ina haala ka haala haa werla o yetti yimɓe, ɓe piya koyɗe leydi, ɓe ngoni e salmotireede. Gooto e Namandirunaaɓe ƴetti konngol, wi ko ɗo woni Namandiru. Wuro ngo wi on bisimilla. Min ɓooyi fadde on ngam gila giɗel mon ngel ari ɗo hono peeñɗo, e min ngannduno ɓooyi juuɗe ko naarooɓe. Gilli mon e ngel cukalel, aduna fof woni seede. Won ko mbaɗɗon heen, kono kanko ne won ko waɗi. Ɗum ko Namandirunaaɓe fof ngoni seedeeji. Yimɓe ɓe fof mbeltii e ka haala, ɓe kubbani on kelle. Kaaƴel Dia ƴetti konngol, o wii on njaaraama, on teddinii min no feewi. Gila noon min nani peeñɗo ko ɗo woni, ɓerɗe amen ina ndeeƴi. Nde waɗi noon Namandiru ko wuro finngo, yimɓe mum ko tedduɓe e nder Fuuta Tooro. Minen ne, min calminii on e dow innde Samba Diallo, naalanke men mawɗo. Min njetti on no feewi, on ne fobbana kelle. Yimɓe ɓe ngardii ɓe, ɓe payi galle gorgol mum peeñɗo en, ɓe njetti peeñɗo e gorgol mum e sehil mum gaaɓɗo taf, njaɓɓii ɓe, mbismii ɓe, mbertanii ɓe, ɓe njooɗii. Galle o e hoddiiɓe fof ngari kuufi ɓe. Ɓe ngaddanaa ndiyam, ɓe njari haa ɓe ɗomɗiti. Ɓe caraa e wuro he, kala njaahiki yaade e koɗo mum. Weeti gorooje cooda, tufameeje mbaɗa, gayi, beyi e baali fof kirsa, wuro ngo ñaldi juulde mawnde. Moni kala waɗi junngo mum e teddungal he. Ɓe ngoniri noon hakke balɗe tati, teewu ene ñaame, pijirlooji ene pija, payka ene haale. Ñande 4 colte, ɓe ngummi Ndakaaru subaka e waktu 10 ɓiijo. Ina ɓeydi e maɓɓe jombaajo maɓɓe peeñɗo e jeewtoowo mum gaaɓɗo daf e dammbooɓe njeetato. Jinda Sy, Namarel Bari, Ñuuku Ba, Gayse Aan, Juulde Baro, Daado Sarr, Kumbayel Manngaan e Dañɗo Conngaan. Yimɓe ɓe nduusi ɓe haa caggal wuro, mbaynondiri e maɓɓe. Werlaaji ɗi tiinti Ndakaaru. Yummum peeñɗo nani kabaaru, joli fayi Namandiru. O yetti, o tawi peeñɗo en njehi. No Pulal Gise en ngardunoo ni, ko noon kootiri. Kala to ɓe ngari, ɓe tawata ko jaɓɓungal. Ɓe njettoyi Ndakaaru ko ñande 5 e colte. Ɓe njippinoyi peeñɗo e dammbooɓe mum galle Baaba Bohum, galle mawɗo, on ko Samba luwani mo. Ina waɗi hakke cuuɗi joyi. Caggal ɗum, moni e maɓɓe kala faari galle mumen, caggal nde duwani Samba Diallo. Tawi taƴaama ñalngu nde waɗetee dewgal, hawraama ñande 16 colte. On ñalawma ina hawra e hoore biir. Ɓe ngoni heblanaade ñalngu ngu, kala kaannooɗo teddinireede teddinira, hay laamu leydi goɗɗi. Ɓe coodi kala ñaamdu e njaram ɗam harmaani. Kabaaru ngu ñalngu jaayna e rajooji leyɗeele, haa ñalngu ngu yetti, yimɓe naatani dewgal. Subaka hoore biir 16 colte, ɓe pini gila law, hono ko joom tawi galle o heewi yimɓe, gila e jaayndiyankooɓe haa e winndooɓe e nafooɓe e arɓe ƴeewde ko kaltoyi. Gaye kirsa haa keewi, yimɓe ñaami haa kaari, nde hiirnoo werlaaji ndeggondiri, tiindi galle baaba Buhum en, ina ardii ɗumen pucci. Nde waɗi noon, Sammba yiɗi waɗde ko aadi Fuuta. Yimɓe keewi haa laabi ngudda, nguddana ngu kurtungu ngu hono mum meeɗa waɗeede e Ndakaaru. Ɓe tawi debbo lootaama, uraama haa uuri, ɓoornaama gaaɓdi ɓaleeji, ɓe pawi debbo e keeci puccu, ɓe njoli e werlaaji maɓɓe, ɓe njiilti werlaaji, ɓe tinti galle Sammba en. Yonki nge weli sanne, hakke balɗe jonɗe ko kannge tan haalate. Nde yannge Sammba ɓenni, musidɓe makko ɓe ne ndesi, Sooma Wele kañum kisa humana ko e jeewtoowo peeñɗo hono Gaaɓɗo Daf. Kaaƴel kañum ko ɗo e Ndakaaru haaɗi, o resi Bujel Ba to Pikin. Ko ni woni kamɓe tato fof ɓe ngonti joomen rewɓe en, ɓe njokki golle maɓɓe, eɓe ndawa, eɓe njofta e galle maɓɓe, eɓe ngondi e mawɗo maɓɓe Jam Sumaare. Alaa fof to ɓe keddi, ɓe njirli e nder leydi he, e nder leyɗeele cawndiiɗe ɗe. Kala to ɓe njehi, ɓe piila leppi, ɗin cari ngaddani ɓe ngalu keewngu. Heddiiɓe killi, jaadigal maɓɓe ina yooɗi, ɓe mbatti maade duɗe, ɓe ndarani ɗemngal men e pine men ɗe. Sammba wonti fooyre banndu men, o uddirani Baaba Bohum bitig mawɗo, o nawri Hammadi mawni ko Bele Ndenndi, jooɗti huufi jinnaaɓe makko, kala ko on yiɗi omo waɗan ɗum. Yeki haa woni hitaande ɓe mbaɗi koyngal diiwaan maɓɓe, ngol laawol o yaadi e peeñɗo mbele kañum ne yiytondiri e jinnaaɓe mum. Ñande 7 morso ɓe ngummi Ndakaaru, ɓe tiindi Fuuta. Ɓe njaadi e werlaaji 10 e kamioŋaaji ɗiɗi, ɗin ko nawooji kaɓirɗe maɓɓe. Nde wonnoo fof ina heen, gila joomen gaaci en haa e feewnooɓe deeli yiteeji, fonndooɓe piigol gaaci, jokkondiral, hokkooɓe miijooji moƴƴi. Ɓe njettoyi Fuuta ko 14 morso ngam ɓe mbaɗi balɗe jeeɗiɗi e laawol. Cimbeeri Jaw, hono bammum peeñɗo, wi: "Sammba, ko miin foti ñaagaade mo yaafuya, ngati ko miin sali ƴamal ma e peeñɗo, wonaa ngañgu. Alaa ko aññoode haala, aɗa anndi no mbaɗen e naalankaagal. Hannde noon, min nganndi naalankaagal e cooloyaagal ko laabi ɗiɗi ceertuɗi. Min nganndi naalankaagal ina nafa, aduna fof anndii ma, hay minen min keƴii e barke ma, wuro men darji. Yimɓe fof njiɗii ma saha minen. Mi wii ma accu hacce, minen fof min tooñii ma, min ɗeɓii woppinde ma ko wayni heewde faayiida." Ni woni ɓe njaafotiri, tawi ko ɓerɗe laaɓɗe, ɓe ndokkotiri juuɗe. Sammba Jallo waɗi golle tiiɗɗe ɗo Bele Ndenndi ɗo. O wodditi ɗoon duɗe keewɗe, ɗemngal Pulaar e ɗemɗe goɗɗe. O fayi e ruttaade Ndakaaru, o nawori yummakko, bammakko, yummum peeñɗo e bammum, yummum Gaaɓɗo Daf e bammum, Hammadi mawni ko e joom suudu mum, Bilaali Kamara e Elimaan Juma wuro maɓɓe, e Malal Sy e joom wuro Bele Ndenndi, haɓe ngoni yimɓe 10. O waɗi ɓe werla, o yaadi e maɓɓe, tawi o haalani ɓe ko yiɗi waɗande ɓe kamɓe fof, o nawi ɓe hajju. Ɓe ngarti, o nawti ɓe Fuuta. O wi so Allah jaɓi ko kanko jogotooɓe haa maayde. Wawɓe liggaade ɓe, o rokki ɗumen liggeyaaji. Kamɓe fof ɓe nduwanii mo duwaaw teeŋtuɗo. O mahi galle safaara, o asi boyli e forasuuji, mbele gese ina mbaawa remeede heen, mbele jawdi ina yara heen. Nafoore makko yetti haa gure saraaji ɗe. Ko ni woni o hawriti e banndiraaɓe makko, heddi o helli, alaa ɗo yahra, alaa ɗo anndaaka. O wonti galo kaɓantooɗo baasal, heege e ñaw. Ko Sammba Jallo naalanke ko, maaro haani wiyeede ko hoddiro, ngam seeɗa tan haayata. Seeɗa tan nde ɗo daande welnde waasa wonde liggorgal leñol kuurngol, ngati ko ɗum o woni, neɗɗo jimoowo, garduɗo nulal yettinde leñol, tawi alaa ɗo waawi rewde so wonaa e daande mum. Aduna ko duleendu, alaa ɗo dari, aduna ma gas. Yimɓe ceeraani e waylaade no Samba Jallo e jibinannde mum e daande mum. Ko kanko tan faami ina waawi yahdude ɓii moƴƴo jimoowo alaa rewam. O ɗeɓiino hulde ko jimol waawi bonnande mo ko, kono hannde o anndi ko jimol waawi feewnande leñol makko ko. Ko weli mi e Samba Jallo ko, ko musidɓe makko ɓe o fuɗɗirinoo ɓe, o meeɗaani yejjitde ɗumen, sabu ɗum kadi weeɓaani. Ko ɓuri heewde, so neɗɗo o fuɗɗiima ɓamtaade, yejjitat ɓe fuɗɗirinoo ɓe, ɗum noon moƴƴaani. Fuɗɗodaaɓe ɓe ko yimɓe goonga e goonga, hay sinno woɗɓe ina pagge sabu golle kese, hoto addan joomum yejjitde ɓe wondunoo ɓe. Fuɗɗodaaɓe ɓe, so ummoraaki to mumen, oto mbelsinde. Neɗɗo ko dañi fof, oto yejjitde sehilaaɓe mum. Ko ɗum timmini Samba Jallo. Ɗum noon ko ɗo daarol Samba Jallo naalanke gasi, tawi winndanannoo en ɗum ko mawɗo men Seydou Ba, gorko mo Ndulumaaji. Ndulumaaji Demɓe. Taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye, gorko mo Rokoƴere. On ñaagaama yaafuya e denndaangal pergitte so ɗo taariɗen heen fof. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Kala wuro mawngo wonngo e diiwaan he, ɓe piji heen. Ɓe mbaɗi e nder Fuuta balɗe 18, pijirlooji 12 e nder gure 12. O waɗi fijirde mawnde Nammandiru. Ɓurde mawnude nde ko nde ɓe njetti Bele Ndenndi. Ɓe mbaɗi ɗoon fijirde, guri saraaji ɗi fof njuppi haa keewi. On ñande Samba naati fijirde nde ko waktu 23. Baar fetti, yimɓe fof ngoni e leewaade, Bele Ndenndinaaɓe nganndi nde wonaa innde ɓuri joomum. O foofti janngo mum haa hiiri, o noddi jinnaaɓe makko mbele o yewtude mumen seeɗa. Tawi jinnaaɓe gaaɓɗo daf, jinnaaɓe joom suudu makko ngari, kamɓe fof ɓe mbaɗi jonnde wootere e tawtoreede sehilaaɓe makko ɓe, hono Sooma Wele e Kaajel Dia e joom suudu makko e ceerno makko Jam Sumaare. O wii ɓe, onon fof, hannde mi yetti Allah, mi yetti on, mi yetti ceernam Jam Sumaare, ngam ko keɓmi hannde ko fof ko Allah e makko. Ko kanko uddirini mi damal njimiri. Onon jinnaaɓe am jooɗiiɓe ɗo ɓe, mbiɗa ñaagoo on yaafuya, ngari so ɓiɗɗo diwi haala jinnaaɓe mum tooñi. Min, mi diwi haala mon, kono nde wonnoo aduna hannde o ko aduna jaŋde e pinal, ɗum ina waawi addude luural hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɓe mum, ngam adunaaji ɗi ina ɗeɓi seertude. Kono min e peeñɗo fof, min ñaagii mon yaafuya.